Abbas Production. Atikka nam na honi atuntata ko cindal. Atikka na ka hande mi yaccete ko fe'i anoddiyam e cindel yanerde magel seki patake ma e wolde gi akana mi daldi mi wayrata ma balbe without feeling lonely ta wurnirama nyalbe mi danata ko sa'i gam yidde ma e tarde nde habbiyam de tengi e bandu am e bernde e mare fofiraymi to am a fecco bernde fo parliament digoti mi bembiraɗo yidde bajarɗo bal e sikɗiri a goto tan e bernde nde hawtanaka fiiji nde suklirama yidde e mare guriraymi mi yetti Allah hande de latiɗa a honi tona a giɗɗo ɓernde mi welnatano yonki gam yidde ma e ɓesde de weeti funde hesɗi e ɓernde kulɓanode ko ombunode majji e maayo lukka nder nde be peƴƴe maago ƴuufi tefoɓe nde e padde de sheldori keɓayi ɓe jolli nder yilode yinago gonɓe tampi kitaɗo nder hoyende e maayo gon a wuli a hefti omti ɓernde nde maɗa tan a jaali ɗum maaya yidde welde de minde maɗa beebi ko kebbinowo ɓernde diyamji maago jumri cuɗaɗi bimbi hande ndakam e maari heewi ɗi toɗɗinori ɗemɗe jaren e mustakoli mi ɗacci konne hande de yidde ma mi lukki mi bumɗo rellinande mi tontata ko belɗi a ɓiɗɗo saare mawnde gikkumaɗa mokki a laaɓi ɓandu kolde a andiraka tundi a cuuso am wowande e balbe ma mi de'i a gakkiraka hunde ko gimmi fuu a woodi a waawi gewte belɗe e siido ma mi moosi a seyniyam e wolde metam ɓeram a itti manore ma nde welde nde hoore am a ubbi mi wamdo hella juuɗe mi mantorogi maaɗi mi torike Allah tornde o jabanam do'aji a howayam e ɓaade a randa nder sagoji mi naata saare mawnde e min e an e bacci ɓe ngeɗa juuta balɗe ɓe jakoma e fiiji a jara